musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande ɗiɗi colte hitande ujune ɗe nogas e tati ɓataake men fayti koye cellal ɓalli mo wima ya sellu wi amina ya rabbi o duwani mama mo wima ñaw o huɗima tawno ñaw moƴƴani hande o mo jiiɗa kala nana yiilo cellal saabi ɗum ko ñawde heewɓe ñawi ganda ko ñawi ɓe dogi jamma e ñalawma andoyde ko ñawi donki heddini membo ɓe ɗaɓɓoyani andude ko ñawi nana tan membo ɗum fof ko ñaw enen pop en ndentan duwoɗen yo jomiraɗo ɓeydanen celle kono kadi ne jiya e gonɗinde Allah subhanahu wa taala rende cellal mum kala ko Allah rokkuma ren no moƴ woto yeebo woto yeey cellal ma jeeyra ɗum ñaw rento soggude fittanduma e halkare ne harmi Allah koko haɗi en ɗum kala kene halka neɗɗo ene harmi kene halkuma ene ñawnuma sabu kala kene ñawnuma ne wawi halkudem rento ñaw noon ko jiyaɗo Allah ko korɗo Allah ne ara wonno ardata wona an kono wonno ardata ko an sa andi ɗiɗo sababuji jeyata ɗi sababuji rento wadde ɗi sababuji wata dañde ɗi sababuji sa andi a waɗi ɗum ko ɗum ɗo jeyata sababu dañjema oɗo ñaw keɗo wawi wasde wadde basa wat sabu sa waɗani loratama sa waɗani loratama sinno so woni sa waɗi walla sa waɗani lorete alay sago mbaɗa ɗum a waɗat kono aɗa andi sa waɗani loratama teni mbaɗa beele daña hen ñaw joom yo rento ha tenti noon onon doctoreɓe mawɓe wonɓe e barmeji ɗi sabu kala defowo ko docteur kala defowo ko docteur ko an jogui cellal yimɓeɓe ko an jogui kisal yimɓeɓe ko defata ko so selli ɓendi hisi feewi ɓe cellat ɓe kisat ɓe pewat rento jeyde sababu ñabbuji yimɓeɓe kala kada waɗay barme ma waɗ hen ken rokka yimɓe cellal kala kada waɗay barme ma wat ko joganiɗa humpito walla gandal rento ñembude ko moƴƴani kala kada ñammina neɗɗo ñammi ɗum ko moƴƴi hay ñamminde neɗɗo o so tawi a jeeyi sababu ko ñamminɗama ko rafine hen an hoorema woofi Allah tena dañi hen bakkat kala kada ñammina neɗɗo ñamminmo ko moƴƴi so kosam mum yo won moƴƴuɗam celluɗam pendiɗam pewɗam pewnaɗam taw kadi ko kippiɗam wona kippitiɗam sabu wonko ruɓata wonko yahata so naati hen ene jeeya sababu caɗele mawɗe musidɓe tedduɓe ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe teskaɗe rendo kala kada waɗay barme ya taw ko gueɗe jamiraɗe gila to lamɗam mum ponda gila to kiɓɓuji mum ponda gila to nebam mum ponda gueɗe mum fof fondu hoto wat ha wiye safi ka cofɗo jungo taw ko defɗa ko moƴƴani wonko safi e ɗemgal taw moƴƴani neɗɗo wonko weeli e ɗemgal taw moƴƴani neɗɗo wonko nini ha nini taw moƴƴani neɗɗo ɗum waɗi noon mbiɗen to banggue leydi Sénégal kalten koto gonɗen wona neɗɗo jogui fodde haalde tan koto woni to witti ko majorité o ko ɓuuri hewde mbimi anda ko moƴƴi anda ko moƴƴi
gandi koko yooɗi e yitere. ɗum tagi sa teskima kewuji maɓɓe, kewuji Sénégal naaɓe, kamɓe fof so kewuji mbaɗi, so kew waɗi kala kew bawɗo wadde, goto fof yiɗi ɓornade ko wutte ñilkowo, hay goto yiɗa ɓora wutte mo ñilkata. ɗum tagi sa yi jeeta tan ɓuuri wawde ɓornade ko borede en ne waɗa ko ñilkata, yo ñilku tan, walla mbase jasiniére taw ne ñilka, yo ñilku tan, taw ganduɗa ne woodi bagueji goɗɗi moƴƴiɗi ñilkata kono ɓuuri wonde pire, ɓuuri moƴƴude, kono joomi jiɗi ko yo ñilku, yo wat brillant mawɗo. kala neɗɗo jiɗɗo ko ñilkata wanda ko yooɗi, sabu won ko ñilkata taw ala original, wanda ko moƴƴi, wonko yooɗata taw moƴƴani, wonko yooɗata yitere e laarande taw wona hunde moƴƴude, wona original, ten ka wona ko moƴƴi e ɓandu. sa ɓornima ene tagma dañde ngato ngato ɓandu, walla puƴe ɓandu, walla ngaranɗe ɓandu, gila to banggue gueɗe cakketeɗe less hay gueɗe paweteɗe dow fof oɗon gandi. heewɓe ganda ko moƴƴi e ñamde, gandi koko safi, memata seɗɗum ɗum de safani goppa, wonko safani ko ɗum woni vitamine, ɗum woni safara ma, ɗum woni ko moƴƴanma, kono ko yo safata noon ko lamɗam e kirmasi, ɗum woni koɓe cafnirta ha safa. so ɗum manki ɓe mbiya safani ɓe memata, teni ɗum ko ɗum ñaw. maaro ko de ninani ko leppani o koko leppani nebam, wona ko leppani ndiyam. so leppi ndiyam ha wayi no ɓakkere mbima welani ɓe ɗacca, ko yo nin ha jungo joomum waɗa nebam, ten ɗum ko cholesterol fayi koye nder ma, sukka ɗaɗima, bonnanma gueɗe kewɗe. hande yimɓe fof ɗaɗi ko cukkiɗi, mo jiiɗa kala alaɗo musata e ɓandu mum, ɗaɗi mbaɗira e neɗɗo ko ha dogna ƴiƴam gonɗam e nder neɗɗo o. ɗam ƴiƴam soɗam watti fendade nder, fendiɗam ko ɓandu neɗɗo o fendima, ɓellere graisse ɗaɗi cukkima, o teddat, o amat, ɓandu musat, jokkorɗe musat, koyɗe kofoto, o hofoto, o tuƴato, teni kadi o wasat terɗe kewɗe e ɓandu makko gumminannoɗe, taw ko ɗaɗi umminanno ɗum, ko wayno guila e gorago e gueɗe goɗɗe foof. ɗum noon so Allah waɗima e barme, hoto rew belema fittandu ma, walla belema pittali heddiɓe ngam yidde wadde safa safoji goɗɗi. safa safoji goɗɗi hande kala mo jiiɗani waya estoma cumɓerel, kala mo jiiɗa ene waya cumɓerel. a waɗi safa safoji maɗa, a waɗi lammoji maɗa, a waɗi fo a gasi, a defti, a waɗi bokkitaji maɗa ɗi, mbaɗa hen kadi jaɓɓe en, mbaɗa hen ñamako en, mbaɗa hen kirmasi en, heddo kadi aɗa fulla hen aɗa fulla hen. ko ñaw bonɗo woni ɗo, ko ñaw bonɗo ni jomin ñallirta ñamirde gueɗe bonɗe. ɗum tagi mo jiiɗa kala ene soyɗi, ene fawgi, ene tampi, ene rafa. wonno kebbinirta rafiji e ɓandu ma, so wonti chronique, tubak fewnani machine bawɗo yiide rafi ma. machine ko machine wawi andu tan ko rafi, kono soɗi keewi e ɓandu ma haɗi gonti chronique, ɗi gonti chronique e nder ɓandu ma, a yahaɗe waɗeɓe ha tampa. ɗum tagi ɗe jogui woni yimɓe aɓe gandi koɓe ñawɓe bof, koɓe ñawɓe ƴiƴam mabɓe, ɓalli mabɓe, koɓe ñawɓe bof, aɓe gandi ɗum. ɓe jaaha ɓe mbaɗoya machine aji haɓe tampa, docteur ronko yiide rafi mabɓe wiye koto ɓaleɓe. ɓe jaaha ɓe ure leɗɗe haɓe tampa, ɓe lootoɓe mbaɗa foof haɓe tampa, haɓe jebbilo. so en gandi battane men koye ɗiɗo mbadeji, cafren koye men guila law, cafren koye men ñamde moƴƴude, ñamde ɓennude, sellude, moƴƴude, foof yo calcul. ayi humpitiɓe to banggue ndefu, defowo ka docteur ɓurɗo mawnude e docteur eɓe, saabu safara gadiɗo e safara ko ñamde. cukalel so ngel jibinama ko adi ko ñamde, so ngel woyi ko ñamde. neɗɗo ne ko holani ñamde woni kala.
fittandu añi fof ko heege, fittandu huli ko heege. Tawno heege ene wanna neɗɗo ko yiɗa. Heege moƴƴaani. So neɗɗo heegama ko mborosaji goɗɗi natata hen, kono heege ko ñaw ɓurɗo mawnude e ñabbuji. Haarde ha ɓurta kadi ko ñaw ɓurɗo mawnude e ñabbuji, sabu fof ne heeɓo hen. Kono an defowo ko an woni docteur moƴƴo o, dokkowo nduɗo ɓandu ndu fittandu ko ene wuurda, sabu wurnatamo ko ndefuma ngu. Ndefuma ngu woto wontanmo lor, woto wontanmo rafi. ɗum tagi noon kala defowo foti ko janngude ndefu. Poɗɗa ko heɓɓitade jannga ndefu. Wona kadi ko tindina fof mbaɗa. Won ko tindinteɗa e ndefu taw moƴƴani, rento. Mawɓe men hanki ɓe jogii ko barme gooto, ɓe jogii ko kuundal gootal, ɓe jogii ko ndefirka ngoota. Kono ɓe ngala camaluuji garɗi jooni, kono so ɓe ndefi a ɓirtat so ɓe ndefti. Ɓe ndefata ko ñiiri, ɓe ndefata ko ñameteeji men, kono nde tawno ko ɓe jannguɓe ɗum e maamiraɓe maɓɓe kadi ɓe ndefirta ɗum kadi koye yidde sellinde yimɓe ɓe, ɓe ngala camal kewɗo batteɗo. A ñaamat haa ɓirta, tene kadi ndola jaha dow wuro no jiɗirɗa. Hande noon a ñaamat, aɗa siimto, aɗa siipto, aɗa saɓɓito, ene lammitot ne haaɗi. Estomac ne fiima hen, aɗa ñaama, aɗa rewi lammekiki, ko ɗum jeyi sababu ko ñaamata ko, sabu ñaamde nde moƴƴani, ko nde forsade. Ngayna reeduma ƴuufa daña ballonnement, reeduma wutto, ɓe gonay ahade walla ɓe gonay yaltinde keneeli caggal. Nganda e hoorema, estomac ne fiima, reeduma ne wutti, aɗa aha, aɗa yaltini hendu. Wonko fewani nder. Heddo mbiya yomi yarɗo hen ataye beele mboɗo dola, yomi dolkino ɗo, yomi tarlikino ɗo, yomi ottikino ɗo. Moƴƴani ko ñamɗa ko. Tifo gonɗo so yehi nder kuuse to o sayata. Ɗum tagi noon e hey mon wonɓe defirde, tinnoɗe ɓeyde gandal ndefuji mon. Gandon ko onon jogii cellal yimɓeɓe. Son cellini ndefuji ɗi yimɓeɓe cellat. So ndefuji ɗi cellani on mbaɗi ko jiɗɗon beele safa, on dañi haaju. Wonko uurata taw moƴƴani, wonko welata taw moƴƴani, wonko yooɗata taw moƴƴani, wonko uurata so kerem mum, so lati mum taw ne moƴƴi ɓandu, ne moƴƴi nguru. Wonko safani e ɗemgal taw ko vitamine ɓandu. Wonko yooɗani e yitere kono ne moƴƴi e ɓandu, ne moƴƴi ko ɓornanteri moƴƴiri. Tinnoɗen pewnen rendo ngoɗo. Eɗen jogiiɗo hen ɓataake tokoso findino giwɗo e musidɗo men goto dañƴo hen caɗele seeɗa. Sen kaali yettonde yimɓeɓe ken tooƴɓe, ɗum noon koye denɗiraɓe men he tan. O wi Saar, mboɗo yiɗi pindina yimɓeɓe e gueɗal gotal ngal daññomi accident musɗo. Accident musɗo mo metta, accident musɗo kamniɗo ha oɗo ñalawma hande. So miccima on accident, o jalat hareede makko no muusa ha ronka fewde, hayso juulannoɗo o feɗɗitat jaleɗe hayso ko nder jama walla nder joom walla nder yimɓe. O wi omo rentina yimɓeɓe e hey mon onon ɓornotoɓe tuubaji baɗɗi duhi. Accident ne heftoɗe, hewɓe keewi ko fodde tubak kaɓɓa mbaɗa worsowonde, mbaɗa worsowonde. Hewɓe kadi ne keewi worsidde e fimde duhol ngol to waɗi fimde nde kadi ɓe gorside hen. O wi ko keñiɗa ko kala yurnito kaɓɓol duhol ma ha tiiɗa, kala ɗo mbawɗa yaade, sabu hunde kala ne wawi heftadema ka neɗɗo tan. Yiddema hebloyade ne wawi heɓtadema, dogoreedu ne wawi heɓtadema, yidde taarade jonjoni ne wawi heɓtadema. Won jiiɓo garowo e ma, walla wonɗa tinana fotti duhol ma worsonde tiiɗi, haɓɓima ha tiiɗi, sa yeehi tarode salane ka ɓooyat. Yidde haɓɓidde taw ka jettoraɗo,
yidde haɓɓidde ka jiɗɗo tarade sa rena joni mbaɗa ko fewani taw yimɓe en panma boowal ɗum noon omo rentina yimɓe o dañini accident musɗo kanko ko reedu musandu fiinomo ndew yehi o yettini ko fooɗi ko ngol to ɓoggol duhol ngol tiiɗi omo yiɗi haɓɓidde omo ronkiteno omo tampi o warñi o haaɓi o andi hen seeɗo o wulla o yiɗi seegde tuba o ronki o tawi ko tiɗba o fooɗi o gakki o waddi hen foof o mandi hankkadi ɗo bone ko waɗata tan o warñi noppi ɗi gone sigde o ande hoore makko hokkimo sans tan ko butel goto wonno toon heeli butel o wone wogde doole ha duhol taƴi heddi caɗele noon jaltugol tarode to ɓay duhol taƴi o ronki o tubba haɓɓo ɗon hankkadi ɗon katten enen ɗum noon omo rentina yimɓe saabu ko accident ne hefto aɗa wawi arde e nder rendo e nder kew reedu koko dillata à tout moment reedu ene dilla à tout moment neɗɗo ene yiɗa tarade à tout moment ɗo ko hunde jarde accude haqqille ha e nder galle ma e hoore mum aɗa arta e suudu ma gona e ɓoorade tawa ndeke duhol ma ngol koko haɓɓi ha tiiɗi beele kaɓɓita ko caɗele sa yiɗi tukkade beele mbaɗa ñiiƴe ma guitta ko caɗele pour haɓɓide ɗum wontanma caɗele wontanma gadda laysata taƴen walla ko ɗum teeni to gonɗa ɗo ka jiɗɗo yaade tarote ko gueɗe jarɗe accude hakkille saabu ko gueɗe jawɗe hersinde neɗɗo walla hoynude neɗɗo foof koye rendo jeeya koye calɗi rentinde neɗɗo o ha hissa o wi kanko o dañinen accident musɗo kamniɗo mettuɗo kono noon nde o ɓooyi tarude ha o ɓooyi goto e guiƴi ke nde ari tolni o wimo ar gayi guiƴam ya ƴewnam celtol moƴƴol e biig ngara mboɗo wurta ɗo henna saabu ɗum ɗo koko booni ay o fewniti o yalti ndeke ko accident bawɗo heftade moni kala e rendo men saabu enen ko ɓuuri hewde wona sentiraji mbaɗata ko duhi duhol caaya walla duhol pantalo foof ne hefto ɓayde ko heftoto koye rendo wona kadi koye rendoji gonɗen kadi ken yahoɓe kewuji e foof ko gueɗe kadi kala neɗɗo mo hoolaki reedu mum aɗa fiiɓi ɗannade wadde voyage comme no janggo rento ñamde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ene jeeya sababu dognude reedu ma kala neɗɗo ganduɗo min de no mbamini ko ni neɗɗo yo janggu hoore mum koye rendo paaɗa koye kew paaɗa a are kew foti ko ziyara mum ko yangue mum ko cérémonie ko wawi wonde koof an ɓuuri andude hoorema an ɓuuri andude reedu ma sabu aɗa gandi kewuji dañande ɗum tarde wona hunde wemde andu ko nawɗa andu ko ñamɗa andu ko jarɗa andu ko ñamɗa andu ko jarɗa wota tajje yolde rus ko mbawɗa wona ñamde foof ñaama rento rendinde ñamanteje ceertuɗe e nder reedu ma o trokkudema crampe rew ñamde wotere sa haari ɗacca rew jaram gotam ɓayde aɗa andi reedu ma walla anda reedu ma ko yiɗi saɗa hooli reedu ma aɗa hooli hoorema sa yiɗi dusa ko heewi ɗum aɗa hooli woni yimɓe ne kooli koye mumen hono no jalniɗo goto mama Cameroun najo goto biyowo so neɗɗo wimane wawi modde yellere acco yoɗa acco moɗa saabu omo hooli hoore makko somo yaha dow wuuro omo hooli yellere nden wawi yaltude wala caɗele woni yimɓe ne kooli koye mumen en mbawi ñamde kala ko beela kala mo hoolaki hoore mum rento aybude rento reerɗude kala ko ari jara kala ko ari ñaama joni daña caɗele kersa walla kersina walla taɓoɗa yolde walla natta yewtude keeda banggue mbaɗa kuul saabu to gonɗa ɗo ka dañƴo crampe reedu musat walla bul mawɗo yirloto e reedu maɗa rento no moƴƴi kadi rendo ngo hutoraki laaɓal pongal hutorede saabu holɗum kewuji men sa ari hen aɗa tina laaɓal ngal ne manki no feewi to banggue coɗogol surtout to banggue rendo ngo ndiyam garjam beele yimɓe cooɗo ko seeɗa neɗɗo moddinat juuɗe mum tan aɗa ñalli salminde ujunere neɗɗo aɗa salmini ujunere neɗɗo aɗa ñalli fodde paɗe yimɓe ni mbeɗa ɗe ɓenna aɗa ñalli ŋañade aɗa jogui cegine aɗa ñalli ŋañade ɓandu ma juuɗe ma ne mema partout ndiyam ara tan puncina hen seeɗa ni seeɗa beele jungo ngo ɓorwa ngo dorwa daña ɓuucade tundi faye nder reedu ma to yaada e longgue ɗe faye nder
so tawi a andi a ala ngal laaɓa sod kudduma laaɓɗo cer mbaɗa e poos ma kudduma laaɓɗo cer mbaɗa e mbuus mbaɗa e poos ma walla mbaɗa e sakil ma sa ari kam jaltina kudduma ñaama gayna sa gayni mbatta e mbuus ma piya e poos ma wona neɗɗo ko kañum jogoto civilisation mum an jogoto laaɓal ma jogoto civilisation ma saɗa yaha hoɗo yaade aɗa ara e galle nawor sarben ma nawor jampe ma nawor sabunde ma nawor broche maɗa ene heƴa e sac ma ene heƴa e sac ma kono a arat tan nawanɗa lahal jampe lahal sabunde fof tan taɗode ɓuƴ en min ganda jogui laame min ganda hol rafi gonɗo e ɓandu ma ko rafi daaɓowo min ganda haydara teni rafi pop gonɗo e neɗɗo daaɓowo ɓuuri yawde heɓede koye jampe walla e sarbet walla infection ngaji bonɗi nawa sarbet lotorɗa sarbet liire a yoro goɗɗo aɗa nawane non hay daraɓe e hoore mum neɗɗo ma anda so waali e daraɓe o gayni on daraɓe foti ko wuppede ha laaɓa wona wonde tubak par ce que ɓalejo ɓuuri labde e tubak kono tubak ɓuuri ko toppitade galle mum e ñamde mum e daɗɗanteri mum kono enen ɓuuri tubak labde so tawi en toppitima koye men saɗa hoɗoyo aɗa hoɗoyo ko keñiɗa ko fof sac ma o waɗ hen sarben ma waɗ hen jampe ma waɗ hen sabunde ma waɗ hen kerem ma waɗ hen latiji ma waɗ hen gueɗe ma holko luɓotoɗa ka hijaren sa ettim lorɗa ngan on ngala ɗon kerem teni hol kerem mo foppoto a anda heesal o foppoto a anda ko foppoto ko mbeten yaade e guuru ma an kanko boɗejo an ka ɓalejo walla ko ɓalejo an ka boɗejo mbete kerem woni yahayma mbete ko nde sabunde jiɗɗa walla an ala ko jiɗɗa ko ari fa maƴƴaɗe ma te wona noon sa yeehi to banggue dermatologie woni yaarude banggue guuri aɓe jogui sifa conseil ji ɗiɓe dokkanma ko foti wawde yaade cellal ma ɗum ko hunde nde moƴƴi kala foti wadde haqqille mum nawor jampe ma nawor sabunde ma nawor sarbin ma sa nawani kam an hutorade kaake jande tawɗaɗe ya ɓorwin ndiyam ɓolam mbaɗa lotogol aynaɓe lotoɗa gayna tan ɓorna coñci ma jeeha mbasa wadde sarbet aynaɓe toñon seeɗa soɓe gaari beeli walla ma ɓe ɓuftoro ɓe gayni tan ɓe ɓorno coñci mabɓe ɓe jorda hen ɓayde koye ladde ala basi kono an ɓayde koye wuuro fof kutorɗa sarvet mbasa artude yimɓe coñci ma fof ne leppi aɗa jodde yimɓe sa yanima coñci ma ne leppi aɗa yeeso ne pilam ne yana yimɓe non wona noon nawor sarvet ma nawor jampe ma nawor sabunde ma nawor hay daram ma nawor hay suudu jaganayi ma nawor wona jaganayi fof poɗɗa aflade won jaganayi mo aflorɗa taw aflotako taw ko gooƴam yani hen ha luuɓi nawor suudu jaganayi ma wona neɗɗo ko kañum kiltifta hoore mum ko an jogoto civilisation hoore ma par ce que civilisde wona tubakoɓe gaddi ɗum ko baaba men ibrahima addi ɗum alayhi salam mo ndewɗen sunna mum o bam men annabi ibrahim o addi civilisation wona tubakoɓe civilisation ko l'islam ko laaɓal deftere Allah teddunde memata ɗum so wona laaɓɗo Allah ko laaɓɗo joɗɗo Allah yiɗi koko laaɓi ko uuri Allah yiɗi ko neɗɗo laaɓɗo uurɗo saɗa rewa Allah aɗa laaɓi aɗa uuri Allah jaɓanma aɗa laaɓi aɗa uuri ɗo gonɗa ɗo ne laaɓi Allah jaɓanma deke neɗɗo ne ɓandu mum ene yiɗi laaɓal ne yiɗi ko uuri ne yiɗi ko civilisé ne yiɗi ko feewi so wayi noon tan rafiji daaɓoji kewɗi gustoto laami ko hunde yawdirabde puƴe ko hunde yawdirabde gueɗe gonoje e ɓandu koko yawirabde hay odeur gonɗo e neɗɗo ne yawirabde neɗɗo goɗɗo hay katgol ɓandu neɗɗo katɗo ɓandu ɗo woni fof dañata o watta sa hoddema so ɓoyi tan o raɓete so ɓoyi tan no wayi no mbayata ɗum noon ko enen gaddata civilisation e cellal e nder rendo meɗen beele rendo ngo wona rendo moƴƴo yongo labtungo tawno jaram
ko noon ñaamde ko noon ɓornanteedi ko noon geɗɗe fof ko noon ko haalti heen ko toɓɓe jaaɗe toɓɓere wonde nde jiɗɗen uddirde buuɗal men yurmeende ko ɓuri hulɓinaade hannde o ko sukkaaɓe rewɓe ndesaaka mbatti wadde planning familial sukkaaɓe rewɓe ɓe ndesaaka mbaɗata planning familial ko sawru wondu longdu dow ko namdal ko cawel bangel longdu cawel bangel longdu less ko namdal suka debbo mo resaka waɗata planning familial o mo jiiɗen sa limi temedere debbo hande baɗow ɗum capanɗe jeeɗiɗo o hande o ne jogui probléme réglé ko réglé men ko mbaɗi de réglé koko mbaɗi de réglé so tawi ko balɗe jeegom ɓe jiyanno normal watti ko taƴodirde ara seeɗa darto ara ha heewa darto natta arde bonnat cycle uji ma ha laaɓa tene ene rokkoyma hen rafi goɗɗo saabu woni hen ndewata ko tindinore debbo hono mum min de ko ɗe poɗɗe ƴettanmi wotomi wonde reetu min nene watta ƴettude hono ɗe wotomi wonde reetu ɓayde rendo men ko ɓuuri hewde ko rendo kaari de nde Moussa hoore nde ngel ɗo poɗɗel yari o selli annen yar ngel poɗɗel ene jalni yimɓe mbawa wurde yimɓe mbawa wurdude no comme gona yimɓe ni ko hunde hulɓinide sabu serdi men e daabeje ko haqqillaji ɗum ko kaari de ɓiyumde ɗojjanno ɗo nde ko ngoɗo siro tan yari selli ɗum noon ya waɗo essayé wat séri o waɗ essayé oɗo siro mbete ɓi kaari o ko ɗojjata ko e an ɓi o ko ɗojjata ko mbete ɗojjoji ɗi ko ñaw goto koye ɓernde woni mbete ɗojjoji ɗi o ɗojjata ko asma o ɗojjata ko mabɓo mbete ko gotum o ko ɗojjata ko e ko ɗojjata ko mbete ne nandi saabu ɗojjango fof won ɗojjoɓe ha luuɗa won ɗojjoɓe taw becce ɗe ko kewɗe won ɗojjoɓe saabu poussiére won ɗojjoɓe won isloɓe saabu ufnade ko farki ɗumen ɗojjali ne kewi sifaji won ɗojjoɓe ngam ñaw won ɗojjoɓe ngam tuberculose joni so wiyama ka ɗojjuɗo fof yo yar ngel ɗo siriyel musibiteɗe walla kaari de ñanden nde fiyaɗo reedu Moussa no ɗeɗo poɗɗe yari ki lekki yari anani mbete deedi Moussa ɗi ko gotum o won ko ñaami reedu nana Moussa o ko reedu Moussa ndu jogui o ko ni o goto foof e sifa rafi gonɗo e nder mum kaari de ñanden nde koyɗe Moussa nde ko ɗum ɗo yari selli anen ya son jara walla naw kedde ɗe ala wona noon musibiteɗe kaari de ko baɗɗo planning familial ko sehilma walla a ari sehilma tawi ɗon kon ɗo poɗɗon ɗum ko woni ɗum de ko so waji on ɗo tan mi yarat gotel min de alay sago mi ƴetta kon ɗo o tottuma hen pakketel walla ɗum ɗo yel est ce que kon gotum est ce que an ko wawi yaade e makko ene yahay makko saabu ƴiƴam mon ngala gotum ko windana yo yar ko mbete an ko ɗum poɗɗa windinede ya yar hokkoyma caɗele addayma caɗele waɗi hande caɗele ne mbayno leydi ɓe ndesen donc jibinde wona ɓe ndesen donc jibinde saabu planning familial wonno ɓoyirta ma so ɓoyini hanma jibinde an hoore mani so ɓoyini hanma so ɓoyini bonna cycle uji réglement ne wawi addandema ñaw goɗɗo e gueɗe foof ne hen tubak fewnani ko ala ñaw kala ko jiiɗa waɗi effet kala ko jiiɗa ne waɗi effet ne waɗi musiba nder kala koɓe pewni ne waɗi danger nder cigarette aɓe kaala hen danger mum sangar aɓe kaala hen danger mum poɗɗe ɗe fof aɓe kaala hen danger mum ko a janggal lottisme gondero
lotisiyo goɗo ndero a yalta kayitol gongol nden ngol janngangol hangol laaɓa maɓe kaalani fof ko woni hen ko rokkanma e caɗele ko safranma ko ñawnanma ko fof maɓe kaala hen ɓe kaala hen no poɗɗa yardidir fof ha laaɓa nana nder ene winda ko an jogoto haqqille moƴƴo no ndentotoɗa ɓe jaaha ha mbaɗa bré almet mbaɗa piis nder ɓe jaaha ha pikkiro hande rewɓe gonti daɗɗude ñaw rewɓe gonti daɗɗude ñaw mo jiiɗa kala nana maaya e ordonnance uji hôpitaux ji e ordonnance uji sa yiɗa wonde reedu min haajam ala an hakkude ma e Allah o hakkude ma e Allah ko hakkude ma e Allah aɗa andi mboɗa andi goto men fof ne andi kono sa yiɗa an woto ñawnu hoorema kam hoto ñawnu hoorema ngam sabu a yiɗa wonde reedu ƴeew méthode goɗɗo haalde joom galle ma ƴeew méthode goɗɗo an mo ala gorko jaro planning familial an kam subhanallah mi anda holko mbawmi wiide hen ko ɗum ɓuuri hewde walla joom galle ma ala ɗo ko ɗanniɗo aɗa yara poɗɗe ma ko hunde hawnide donc firti wonko tunwi ha heewi ko alay sago yimɓeɓe ɓe jurnito gurdam mabɓe an kettotoɗo an kaalowo an keɗoto goɗɗo ene fof jurniten gurdam men wona jurniten gurdam men no moƴƴi uddirten tan en kaalinɗo hen eɗen kalta an codoyowo dibi tew sa reta sooda yo joomum waɗane e papier armignon woto waɗane kayit sima de tew o fayi koye nder reedu ma sima on nden fayata ko nder reedu sima ko posone sima woto fiɗɗu kayit tan o ñokanma hen tew ngaraɗa ƴakkala yo waɗane papier armignon so yiiɗi o sooma e hayit watte haqqille man no feewi e gueɗe ñameteɗɗe mbatten haqqillaji men e sodde produit ji bitikaji ɗi daron datuji ɗi weeɓani noon saabu pot ne wawi gasde watte kaɓɓon yeeye kosam dat ne wawi gasde watte kaɓɓon yeeye ɗum tagui hande yimɓeɓe ko ñawɓe ko ɓuuri hewde ɓe ñamata koko danmum gasi par ce que détail o ne heewi en détail o ɓuuri hewde pot ne wawi gasde jippine watte kaɓɓe ɓole kaɓɓel so haɓɓama liggama ene wawi wonde ɗon lebbi sappo tawa a anda danmum ko gasi walla par ce que mbusel ngel ala dat kono potuji ɗi kam hayso ko pharmacie jaaɗa kala ko coɗɗa laata daɗo so daɗo ne heddi fodde dumune seeɗa accu mi haalani mo danmum gasi so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe